Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men wattore 4 hande noon ko oɗo oɗon gandi on jangino ha mawɗo on jangi ha tokos hankadi ɗo famama gadiɗo o ko mbaɗɗen hen ɗimmijo o ko mbaɗɗen hen tataɓijo o ko mbaɗɗen hen hande noon ko o mbatten hen hande ko o mbatten hen wadde mbiyeten ko ho ayiɗo men ho ayiɗo men ayiɗo men ɗo mbiyen ho ɗo mbiyen ho bisimillah jangen ha mawɗo ha tokoso so o goto naati hen heedi yeeso wi ho so foodi mbiya ho so tawi ko o woni caggal mbiyata ko goto so foodi mbiya hakkude o lombi goto lombi hakkude mbiya ho ɗiɗo lombi mbiya ho wadde ɗum ɗo woni ha mawɗo ɗo woni ha tokoso ɗo wiyete ho foɗani ɗo woni ho foodi ɗo woni foɗani ɗo woni foodi ɗo woni ho foɗani ɗo woni ho foodi ɗo sa wawi ɗo ɗiggi andu a sirti e majjere ha masiraɗo tawde Allah wallinoma a janginama ɗo masira a janginama ɗo masira a janginama ɗo masira hande kadi a janginama ɗo masira ƴetta kuɗol ma e karnema mbañirɗa janga ɗigga a jangi a ɗiggini dawa keɓa seeɗa kebna no mbiyenɗa ni so mone neldon yetto galle golle 77 906 81 mbaɗa ko mbawɗa dusira jangde men hoore kalɗo mbawɗa wonde ene yettoma aɗa janga hen andu ko hen jeeɗa wattu hoorema ko hen jeeɗa ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko tana jangga aɗa fama tan ko hen jeeɗa no mballiɗa aɗa jangga aɗa fama ni an eto andude famde courant wifi connexion ɓe jeeya ɗum noon ko en ndendete duusen ɗum kadi haajuji nan ga ha mani kooce ɗo kadi ballon ɗi kadi min mbawa dejje mbawa janginde so yi noon min donki jangguinde gaccen jok haji amen node on mbi on jiita bindi on gari on goytima oɗon balle oɗon jingue wadde windande nayeɓire dental TV ko ha mawɗo janguɗen hande ha tokoso ɗo so naati hen no wiyete ɗo ko ho ɗo ko ho ɗo ko ɗo ko ɗo ko ho ɗo ko ho ɗum ɗo tan jangata mbawa ɗum certa e majjere ha masiraɗo tawde a jangino ha mawɗo tokoso ɗo masira a jangino ha mawɗo ha tokoso ɗo masira a jangino ha mawɗo ha tokoso ɗo masira hande noon janguɗa ko ha mawɗo ha tokoso ɗo masira gasi ɗo so ɗiggi tan andu a sirti e ɗeɗo majjere kalɗo ɗum winda a jangani ɗo woni ɗiggani kala ko winda e ho ɗo yalti kala ko winda e ho ɗo yalti kala ko winda e ko ɗo yalti kala ko winda e ko ɗo yalti kala winda ho ko ɗo yalti kala winda ho ɗo yalti non ɗo yalti ɗo ƴetta arda ɗon janga ɗon mbawa mbañitoɗa janga ɗiggina dawa sa heeɓi kebna onon dawoɓe ganda ko dawi tan jogui ɗon son dawi on keeɓi kebne on joom lebbi en on jomni leydi moɗon itte hen haqqe jangde mbaɗon hen hay goto funtaka wona politique wona punti a jangi a wawi ko nde ganta a funtaka ɗo ɗaɗa jangga aɗa wawa tan anda a funtaka hokkone funtede jangguinde taw wawani ɗo ko ɗon funtima ɗon kono kala fim jangguinde a jangga waɗama seeɗa ko ha jawa wawde en joddaki en koddani en gona wadde so waɗirama ni tan ma yaw famde jawa wawde
mbasa yawde aɗa janngir jam jam aɗa yaada heen hattama dawde hattama ɗanade hattama yewtude hattama yettoyde yo kenande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam